Revue des titres caggal calminale jettor ko ñagade on duwaw e bismade on aussi e robindo jaydeji mon ɗo e Piindi TV kamɓe Piindi radio kala e mbadi kubal robindo jaydeji o ɗo ñalawma alkamisa go lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ena hemne en jaydeji ɗi Elhaj Abassar hol jaynede puɗɗortoɗen e oɗo subaka Elhaj ko noon Amadou Moussa an haade men fuɗɗirade hay jaynu wotere alay sago ganden holliɗi dawri kanji kala ɗi jilloyi ko toon to assemblée nationale ko artude on ɗon vote darnude on commission d' enquête parlementaire tindade ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni les 7 sages jaynenkoɓe gaari hen kono kadi alhaali rapport o ina tawe hen kam e coftal balli kono noon jayde las holno dawri hannde nden ɗon jayde oɗo subaka hannde ne wi ko darnugol on ɗon commission d' enquête parlementaire ngam ha joni ñawdi walla ni heɗade ɓen juge en conseil constitutionnel janen ko ɓe mbi ko assemblée nationale ne wayno tan ma huccan ɗen kalbe les 7 sages ɗum noon ko ɗum jeu de mots c'est à dire on din mbuñaari beele ina woodi naati e kalbe ɓen tuumaɓe ko yewti ndin ɗon mbuñaari saabi noon janen ko ɓe mbi gon goomu tafama kono haade mum tafede tawi ko débat gulɗo jaw yiyama toon to assemblée nationale ɓe mbi ko ceerno Alassane Sall ne wayno tan de daɗi hanki e piggal musgal ummorade e yimɓe witeɓe ko PDS saabi ni ene wayno tan o holliti mo wullitoɓe lawol woni mo porte plainte fewde ɓen parti démocratique sénégalais kono noon jayde le soleil gendire nde e oɗo subaka hannde ne wayno kañum ne ari koko yewti on ɗon création ko wiyete commission d' enquête parlementaire e ko fate banggue ha joni ko yewti e on ɗon biyeɗo candidature de ko fate banggue présidentielle ndin mbuñaari tumade e dow ɓen les 7 sages janen ko ɓe mbi ko temedere nogas e goho député kañumen gooti ina jaadi on ɗon commission d' enquête darni saabi noon ɓe mbi holko saabi on ɗon majorité benno ne wayno tan ha joni nanggurani ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni député ji yiɗɓe on ɗon commission yo darni ɓe kolliti wonde ko rapport élection présidentielle ɗum ɗon woni hande ko PDS e Yewwi Askan Wi mbi ɗum ɗon walla yidde PDS ɗum woni ko Yewwi Askan Wi mbi jaadani hen ɓe garti ha joni e ngal ɗon luural hakkude ceerno Alassane Sall e ɓen ɗon parti démocratique sénégal kono noon li quotidien nden ɗon e oɗo subaka hannde koye on commission d' enquête parlementaire ari e nder hello mabɓe joyyi ɓe mbi ko PDS kañum ha joni fooli on ɗon combat muɗum gadiɗo Karim Wade ina wayno tan ɓe mbi ko weltare mawdi heeɓi saabu on ɗon victoire décisive mbo heeɓi e ko fate banggue on ɗon coup d' état électoral noon janen koɓe bindiri temedere nogas député kañumen gooti pour ɓen nogas e nayo mbi ko jadani hen Mamadou Lamine Thiam député PDS hollitti wonde oɗo démarche ne wayno tan ko démarche mo ganduɗa o ko démarche deftere fonde jangguede to banggue parlement kono kadi on ɗon dignité manam on hurum mo ɓen ɗon jogui Abdou Mbow suuti hen konguɗo wi ne wayno tan ko hunde waɗɗinde assemblée nationale wadde saisine kala ko fate banggue ko wiyete ko souveraineté muɗum kono ɗum o wi haare mabɓe ɗimmere e wiide mo ganduɗa kam tigui woni Karim Wade e nder to hello mum Twitter haare makko ɗimmere ko rapport ɗin sumgoji élection présidentielle kono noon Sud Quotidien nden ɗon jayde oɗo subaka hannde wi ko darnugol on commission d' enquête parlementaire e ko fate banggue invalidation to banggue candidature Karim Wade jayne ko ɓe mbi ko le PDS obtient gain de cause manam ɓe keeɓi koɓe jinno ko oɗo saaha temedere nogas député kañumen gooti ene jaadi hen yo on commission d' enquête darni nogas nayi ɓe mbi ko jaadani hen groupe parlementaire Yewwi Askan Wi e ɓe ganduɗa kañumen kolliti wonde calima tigui calima wadde siégé on ɗon e nder on ɗon commission tafaɗo manam ɓe jiiɗa tawede hen ɗin konngudi sifaji kala nde tawe e hello ɗiɗi ha tati nden jayde Sud Quotidien besbi le jour nden ɗon kam dottitoraɓe ɗiɗi wi caggal nde darna on commission d' enquête ne wayno tan ko ɗum dandi arwoniri tindade e rapport ɗin sumgoji wallu e benno mbaɗi ko front bloc Karim ɓe mbi tan de ko weltima o wi haare makko ɗimmere nde ko rapport ɗin sumgoji présidentiel dirtinde ɗum ceerno Alassane Sall waɗa agressé tawi agressé mo yane makko mbiyen ko Mame Diarra Fam député mbo PDS kanko tas ceerno Alassane Sall paami o holliti wonde tan mo porte plainte fewde on ɗon Mame Diarra Fam ɗin ko guuɗi ina tawe hello joyi e nder nden jayde besbi le jour direct news nden ɗon jayde Dawul Thiaw ari iɗin sumgoji présidentiel 2024 ɓen kam mbi ko l' impossible report manam wawa amnade on rapport ɓe gartiɗo e Sénégal 1963
ha hande hay élection présidentielle goto meeɗa dirtinede ɓe garti noon ha joni ɗin événement ji trouble musnoɗi 1962 en kalini nder hen ni ko fate banggue on ɗon ko tumetno Mamadou Dia kono foof haɗani élection ngaji dirtinaka kono kadi ɓe garti e ko yiwiti onon époque mo ganduɗa ko dulle 1993 tawi ni ɓurno hen mantinade ko wargo vice président toon to conseil constitutionnel maître Sey kono kadi démission mo ganduɗa kam woni juge Kéba Mbaye manam wargo maître Babacar Sey kono kadi démission ɗon Kéba Mbaye kono foof de wade noon ɓe mbi ko ɗin élection ngaji mbaɗi Guy Marius Sagna wi so tawi Macky Sall dirtini ɗin sumgoji présidentiel ina wayno so yi ha woni ñen ɗiɗi lewru avril nde mannama ko gasi on attata wonde président de la république ko wona ɗum ɓe garti sifa oɗo démarche mo PDS moɓe mbi ko ɗum démarche trouble to banggue république vox populi nden ɗon jaydi wi ko présidentiel 2024 je trouble ɗon tan ɗo heddi balɗe nayyi guddiɗgol on ɗon campagne présidentielle le doyen des juges kañumen ɓe mbi tan ha joni ko salima accidde Bassirou Diomaye Faye ɗum ɗon woni ko jaynenkoɓe bindi e gardidi bindol l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde ari koye financement woni wallidde walla ni ko fate banggue ɗen kopreje paɗaɗe to banggue campagne électorale ɓe kolliti wonde ko ɗum hunde uddude hakkille ɓen ɓe ganduɗa ko jogorɓe yaade ɗin campagne uji révélation e ko fate banggue on ɗon plan financement to banggue candidat 2 milliards de francs CFA on ɗon ko budget mo ganduɗa o ko minimal manam pamɗuɗo kala pour campagne moƴƴo wonandi ɓen jogorɓe yaade sumgoji présidentiel saabi noon jani koɓe mbaɗi ko natte ɓeɗo joyo ɓe ganduɗa hande moni foof ina waɗi geste ɓe hen ko hello e juuɗe kunuɗe ɓe hen ko juuɗe noppi heddiɓe ko juuɗe koye won hen ni ko guite jerminiɗe hollirde wonde tan ko hakkillaji dariɗi e o saaha wonani ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yiɗɓe yaade sumgoji présidentiel la libération nden ɗon jaydi e la Zabas ne wayno haalata koye on ɗon détournement ko wiyete la holding fortune capital ɓe mbi tan nde tawino jeyno ɗum kon ɗon yarah muɗum Abdoulaye Elimane Dia kalajo ɓe mbi tan de ko ɗum ɗon woni hande ko siiɓa e nder on ɗon holding jayna ko ɓene pamni en ɓe kolliti wonde ko goo piccal ndiga 16 milliards e kopreje CFA kañum woni ko waɗa détourné e nder nden ɗon gollorde holding fortune capital ɓe mbi noon ancien ji walla mana wonnoɓe directeur uji ɗiɗi kañum e on ɗon filière mo ganduɗa ko STR kam e arta wondude coordinateur ɓe kala nana mbaɗa ko wiyete ko en garde à vue toon to DIC woni division des investigations criminelles l'éveil nden ɗon jayde l'éveil quotidien o subaka ari koye train express régional 90 million bani adama ngoni ko keɓi jolde wadde yaha gara e nder kandon lana jurdi waɗo ko Dakar banlieue hitande mayde 2023 ko ɓeeto jaynenkoɓe ne jaññi hen e hello nayyi e nder nden jayde l'éveil quotidien kono noon point actu sport e oɗo subaka ne wayno ari koye élimination précoce baro teddugal leydi Sénégal toon to 8e de finale ɓe mbi ko le Sénégal acciti yawti on ɗon prime mbo milliard uji 4 piccal ɗiɗi e kopreje CFA on ɗon prime nde tawno so tawino jomumen ƴettino on ɗon coupe ene wayno tan ko ɗum ɗon woni ko keɓata walla mbiyen on qualification ko ɗum woni ko keɓata woni 4,2 milliards e halis CFA ɗin konnguɗi ne jaaji e hello joyi e nder nden jayde point actu sport mbattodir tan ko stade quotidien e oɗo subaka hannde ne wayno ari koye Sénégal ɓurɓe wonde titulaire to banggue on ɗon poids d'âge ɓe mbi ko Kouyaté e Gana Gueye beele ma jiyoyi on ɗon CAN 2025 ko namdal ɓe mbaɗi beele ɓeɗo ɗiɗo jaɓɓodiroɓe ma mbawa waɗede sélectionné e on ɗon coupe d'Afrique des nations de football mo ganduɗa ina jogori arde hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi woni lewru février walla mbiyen e lewru juin saabu ko ɗo e hitande lebbi jeegom goɗɗum ko tawete hen wayno ko Cheikh Sidi Ba directeur sportif mbo Jaraaf Ligue 1 holiti wonde Sénégal ne wayno tan waɗi déjoué kono kadi waɗi raté on ɗon kan muɗum mbo jeyno saabu wiide makko tan ko Sénégal jeyno on ɗon kan kanko Pape Sidi Ba noon ko consultant toon to RTS radio télévision sénégalaise ko ɗo uddiroɓe men jaydeji oɗo subaka hannde to banggue télévision aadi amen e moɗon ko janggo aljuma so Allahu lamɗo o jaaɓi